TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten golle Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten. On calminama musidɓe kalɗo mbaɗon wontirde mo kala inde e yettode muɗum min musidɗo moɗon Binta S Diaw e Abdoulaye Mballo Fulɓe TV e Bessel Media arani on ɗo Saare Ngaye yewtidde ɓen ɗon ɓe gandanta kayenne ko tawaɓe gewɗo luumo han mawɗa hono mbiteɗa? min ko Lamine Diallo mbitemi ɗi coban woni mawɗo daralo ɗo. Eyyi hoto jiyaɗa? min jiyami ko taaleɓe. Hoto ɗum woni? woni koye Sénégal. wayno ko an woni mawɗo daral oɗo en? min woni mawɗo daral oɗo gila ñande daral ngal ɓuddite ko min waɗa mawɗo komin halfiɗo hakkude Sénégal e Gambie kala probléme garɗo komin ransata ɗum. Ngal ɗo daral noon cikkuɗa hikka e guiligal sosa ko duuɓi jelu? miɗo sikkino wayi kala ko hedde duuɓi 4 hedde 4 an noon ligge maɗa ɗe ko hoɗum ɗe pirti tigui tigui? min de ligge am ɗe liggotomi tan ko nayyi. liggaki be mi liggaki baali kono nayyi gila ñande jibbinami kemi duuɓi 15 kono sawru jogimi miɗo yeeya nayyi miɗo sooda miɗo yeeya miɗo sooda. Eyyi a wi wonde maɗa ardina ɗo daral ngal ɗo an ko hoɗum e hoɗum casaɗa ɗo? min de ɗo yiyande am ɗo gila ñande daral ngal dari ko jaam tan miɗen jeeyini jaam wuro ngo kadi ina hoolimi ina jaɓanimi ina reftimi e nder ko gollanmi ɗo e daral he ko. Eyyi joni ɗiɗo nayyi jeeyeteɗi ɗo ko hoto ɗe giwrata? ɗi nayyi ɗi ko Sénégal ɗi gimmotoɗi gara ɗo he Gambie gara Saare Ngaye ɗo ɗi jawta Saare Bojo ɗi yacca ko jaaha Basse. Nagge ɗo han si neɗɗo yiɗi ɗo sood nagge cikkuɗa ko jelu? ɗo de nagge wote kay kala e systéme mum ina waɗi nayyi tokosi jeeye 30 ina waɗi nayyi mawɗi coode 50 ina waɗi codeteɗi 50 pawɗe ina waɗi codeteɗi 30 pawɗo ina waɗi codeteɗi 20 e hunde. Jonon ɗo ko nayyi sifaji hoɗum jeeyeteɗo tigui tigui ko pamɗa? ɗo ko ɓurata ɗo soodede ko gayi tokosi gayi duuɓi 3 duuɓi 2 ko ɗum ɓurata ɗo jarde he nayyi tewɗi ne e coode. Yo min nani ɗo wondema woɗɓe mbiya CFA o ko ƴeŋi ko ɗum ɓe ɓittini ho onon ne yeeyoɓe ɓe nayyi ɗum ɗon ne ko hono ɗum wani? wallahi ko ɗum ɓittini minen fof CFA o ko towi ko ɗum ɓittini min saabu joni min codoyta ko CFA min gara min jeeya kalis Gambie wonne ko ma min jeeytamo ɗum emin waɗani caɗele ɗe ganduɗa ɗe hono mum ala ñanden ko 650 wecceteno hande ko 660 tawa cooda jeeya jawdi ndi a tinani wecce ɗo ƴeŋti ɗum a yeeya ha kempina ɗum arta ɗum wonanma caɗele. Si yawti e ko CFA o ƴeŋi ko onon ko caɗele goɗɗe hoɗe peeroton ɗo? minen noon ɗo caɗele kewani ɗo nde wonno joom wuuro o ko tinniɗo omo tinni omo topiti min kadi kala komin jiiɗi tawi ko jaam ko ɗum bo yiɗi joom wuuro o omo tinni e amen. Saabu kala komin mbi yo accu accete kala komin mbi yo waɗe waɗetata ko jaam tan. aɗa heeɓi hen goɗɗum ko ɓeyduɗa e yewtere? eyyi mami ɓeydanon en ko woni ko adi foof ko garɗon ɗo ko min beltima kadi ko garɗon ɗo gadduɗon lekkele ɗe e nokku wuuro he tundu ndu foof ɓe keeɓi tundu ndu fof ala mo heɓani sona mbo arani ɗum ko weltare amen. miɗen ñaago Allah kala hitande garoton ɗo kala hitande yo Allah okku on no garduɗon ɗo gaddon lekkele ɗe min keɓira no haniri ni miɗen noon mbiya albarka man yo Allah winda noon baraji woti ɗum haɗan en ɗo yo ɓeydo ha heewa hono mon yo ɓeydo e leydi Gambie. miɗen belti ha min mbawa haal hakke golle mon ɗe ko jooɗi koɗe beelimin ko ɗum jinmi hen ɓeydude. a jarama no wirini tan ko kam woni tawanoɗo e sosɓe ɓe ngal ɗo daral teno ko kam woni gardinaɗo daral ngal ɗo Saare Ngaye min gonani on Saare Ngaye kuɓel andira e nder tundu Basse he tan e nder leydi wiyetede Wulli West min jewtidi on ɗon gardiɗo daral ngal waddani min ɗo goɗɗo mo gandanta kamne ko liggotoɗo ɗo min calmina ɗum tan assalamu aleykum. eyyi no mbaɗɗon tan ala sukaɓe indema e ko hoto jiyaɗa? min Mamadou mbiyetemi ɓe jeeya Kanape Fulɓe. to ɗum woni ɗo? min gadi frontiére ga kono ko Gambie de. eyyi min gari ɗo min jewtidiɗo e gardiɗo daral ngal kamne waɗiɗo e yewtere yadude e fayida holliri wondema kayen ɓe tawano e sosɓe ɓe ngal ɗo daral an noon ngal ɗo daral duuɓi jeeɗu hana ɗo golla? ngal daral noon joni mi woni ɗo duuɓi 20 de tawana on
minen gonɗo joom mawɓe koy tana ko kalda ɗon ko minen gondi ɗo joom mawɓe koy min ɓooyi ɗo gollo gila ngali to eyyi minen ɗo gollade haajo ko tabari kala noon taw ɗum e moƴƴi an koye golle hoɗe gonɗa ɗo tigui tigui juulago nayi he tan ko nayi tan juulotomi waɗani ɗo hay hunde ɗo juulo noon nayi eyyi e ɓamtare honde keɓɗa e nder ɗiɗo duuɓi nogas ɗe gonnoɗa ɗo min ɗomi sammori de ɗomi ɓuurode seeɗa de ko noon wiyete koy saabu neɗɗo aɗa golla golle en a heɓat hen a yanat hen wona keɓede tan gondani de heeɓe yiyane taw ɗumi ɓuurode ɓayde mbiɗen hen golla min gaccani ɗumi sammori a golli dula duuɓi noga yan a iwani ɗo nan taw ɗumi sammori wonko min keɓata hen de seeɗa seeɗa eyyi hoɗon tami ɗo caɗele ɗo ngal ɗo daral ko gandanta ko ɗum pemtiɗon ɗo ɗo daral ɗo komin tamnoɗo foro caɗele kon ndiyam kono noon jo ɗum ɓurtori caɗele ɗe gui fayda ɗe ɓurtori fof iwata hunde wawa iwdu ko woni e aduna iwdata kono noon ɗumi ɓurori ɗum noon ɗum yaratani e feewi de eyyi an tan guili wiyete ko nayi jeelu jeeyɗa e min ko ɗiɗi pedde ko wiyete ko kay taw hande ko ɗum jeeymi ɗo ɗiɗi nayi sifaji hoɗi jeeyata ɗiɗo ɗo ko nayi debbi jeeymi ɗo kolce ɗiɗi ko male min cotta wona ɗo Gambie min keɓta ɗi nayi de ko Sénégal min jeyata min becca kayla min guitta délage min mbatta ba chefa min jaaha foti ɗi nayi moye naggue Gambie ala ɗo fayda hewata ɓurata ɗo kolce nogay wiya fo nayi ɗi ko nayi Sénégal naɓe de min coodoya min gadda min jeeya Sénégal naɓe ɓenne jawde saare Bodio eyyi onon noon son coodi to noon gaddi on jeytiɗo hon keɓat hen bénéfice maɗum profit tumaji o min keɓat tumaji o min keɓta si neɗɗo emaɗo min keɓat tan wona noon de ala luumo min keɓa ala luumo min keɓta eyyi miɗen keɓade tumaji o kono CFA ko ƴeŋata ko ɗum uyti doole julago amen o ujunere wona temedde wona temedde jeegom wonta temedde joyyi capanɗe hande ɓe mbiya temedde joyyi capanɗe joyyi ɗum ko golle ɗe ɗo kono en golle amen ɗe ko heɗende ɗe ɓi kono min mbowi min mbawa accu taw eyyi kono ɗum saɗi seeɗa de eyyi kono tan addi caɗele ko ɗum keɓɗa hen ko ɓeyduɗa ɗo hen cogde e yewtere nde ɗo kay tawanami duwo fayda e hunde ala ɗo aɗa wawi noon duwa ononne ko ɗaɓɓoton ko yo Allah hokku on ɗum ya bat saabu neɗɗo kala ko yilto kamne wonko nafayal yiiɗi en minenne komin gollata ko yo Allah ɓeydu ya barke Allah pala mayota ko palata yo Allah ɓeydu mo ya barke Allah ha jawta ɗum ko mbatta ko keɓoya goɗɗum ko ɓuuri noon ya barke Allah eyyi ko ɗum keɓmi ko ɓeydu jarama tigui on ɗon ne ko tawaɗo e ɓen ɗon yeeyoɓe iyo on calminama musidɓe daroɓe Fulɓe TV e Bessel Media ha joni miɗen gonen ɗo luumo Saare Gayɗo e nder tundu Wulli Wese e nder leydi Coumana Basse yewtidde oɗo mawɗo mo gandanta kamne min paami wondema o andi goɗo luumo no bete teno min gari ɗo yewtidde muɗum tan taw min guiɗoto ɗum lamdade hono wiyete he ko hoto jeeya assalamu aleykum min ko Samady Diallo mbiyete miɗo Saare Gayɗo jiyami luumo ngo dey cincire ngo ɗum min miɗo ɗum laaɓa pes ɓayi ko minen cinci luumo ngo ɗo luumo ngo woni ɗo marché ɗe goni ɗo ko sutu wonno ko minen coppi ɗon ko minen ndemi ɗum taw ko dabbude min ndemi huuɗo ko min lelli ɗum aywa luumoji on tuma ko guine naneteno taw enen en ganda kulle luumo ko koto am biyetenoɗo Alassane Diallo ko on wonno mawɗo sukaɓe ko on tori luumo ngo alhaali luumo ngo bila e laamu e hante ha eno luumo tororte fof tori ha Allah waɗi luumo ngo ari ɗo en luumo ngo gargol ngo ɗo ɗum woni hikka duuɓi 40 e duuɓi 3 ko ɗum luumo ngo heeɓi joni noon e Allah waɗi ha ɗum tora Alassane ko yimɓe tato renduno Mariama Diallo wiyeteno Saare Kungel on ko Saare Kungel ɗo mbo wonno awa ɗum e koto amen goɗɗo wiye Bamol Diallo hanti ko kayen tori luumo ngo ha Allah waɗi luumo ngo soci no luumo ngo darode ni duuɓi 43 hikka kongo dogata ko ɗum woni han alhaaliji ɗi gonɗen e muɗum e a haaliɗo ko yaade fayida luumo ngo oɗon tawano e soppuɓe ɓe ha luumo ngo wawi wonde ho luumo ngo guili ɗiɗo duuɓi 40 eko fawi jawtuɗi ko ɓamtare hoɗum ɗum addi e nduɗo tunduma e nde ɗo saare e heeɓi ɓamtare sabuna jo on tuma sa soydino ɗo heɓde hay ngol dammol gotol ko ma jahanagol fayda ha nder Sénégal han noon koko arata tawma ha e dambugal suudu ma cooda terma ɗon ko ɓamtare ko ngo waɗi ko e leydi e ɗum heewi sabuna woodi ɓe ganduɗa ɓe galano hay hunde ɓe keeɓi hen ha heewi teb joni ɓe galɗi e nder ɗum mi woodi on tuma ɓe ganduɗa kattanano hay dépense galle mumen jo dépense galle ma tawanma ha ɗo nder dambugal ma ɗo en eyyi ɗum noon kam ɗum kam wonani saare nde newede no bete wonani leydi ndi no newede no bete kala ko sanno foof weeɓani yimɓe eyyi joni noon ɗo goɗo luumo ko hoɗum e hoɗum cikkuɗa yeeyeteɗo guila ngo sosa
ngo ko yeeyeteɗo ko jawdi darindi a e marchandise kala marchandise façon mbo jiɗɗa giwannoɗo base ha iwa kombo fof muɗum han ala yahande hay base koɗo saare ngay ɗo keɓata ɗum mooy gandirta ne wiima min gandi wondema saare nde ko frontiére maɗum ko e hakkude leydi e leydi nde woni min jiiɗo dalasi ko noon woɓɓe mbulitima wondema CFA o ƴeeŋi no bete ɗum ɓittiniɓe hoɗo ngo luumo ɗo ko dalasi e CFA ñamete ndaw ko dalasi tan o ko dalasi o CFA fof ñamete no dalasi o ñamirte ni ko noon CFA o ñamirte no CFA o ñamirte ni ko noon dalasi o ñamirte fof koko natodiri no yimɓeɓe natodiri ni ko noon kalisi o ne natodiri joni si tawi a yeeyiɗo a Sénégal najo a yeeyiɗo dammol ma ko dalasi jeeyiɗa CFA o elle ko mbo addi tampere ko ceergol mbo ko addi tampere ko njulaguji ɗiɗi mbaɗata jeeya jawdi darini ndi ha para keɓa kalis o garta titi aɗa ɗaɓɓa CFA jeeyeteɗo ɗon wonani yimɓe tampere no bete no wona seeɗa eyyi ko hoɗum keɓɗa ɗo ko ɓeyduɗa e yewtere ɗo en cogde nde ɗo ka si wona yimɓe miɗen jetti Allah miɗen jetti leydi ndi miɗen jetti Allah miɗen jetti Sénégal e Gambia nde wonno ko ɓen goni hoddiɓe amen ko ɓen goni gollidiɓe amen ko ɓen goni kadi musidal amen ko ɓen min ɗaɓɓinirta rewɓe ko ɓen min baddata alhaali aduna beele ma fof e nder musidal eyyi a jarama no nani ɗon ni tan kam mi tawta e mawɓe ɓe gandanta ko kayen coosi ngoɗo luumo kayen tawtano he ɓen ɗon fertiɓe ɓe duulaji ɗi tan laɓɓini ha laaɓi pour tan ngoɗo luumo wawa heɓade ɗo maɗum ngal ɗo daral musidɗo moɗon Binta S Dia heɓanno nde ɗo yewtere on ɗon biyeteɗo Abdoulaye Mbalo ko kam wonɗo caméra ɗo Fulɓe TV e Bessel Media Fulɓe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulɓe TV télévision nga gondeten